jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma dimanche hawri ko 1 lewru avril hitan ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habaruji mon e ɗemgol Pulaar. donc habaruji meɗen hande ko ɓuuri hen hewde ko habaruji men international. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbinoɗen ni en wayno habaruji men hande ko habaruji international hakkude Iran e Israel. en wayno ko jamma heccanki kono kamɓe Iran ɓe mbawi werlade ken won ɓuura 3 missile ene wonde drone. ɗum noon werla ɗum toon to directement to Israel ummade leydi mabɓe. ɗum noon kadi ko hunde ɗaminnode ne waɗa kono noon ɗaminnoke wonde est ce que ko kamɓe Iran ɓe berloto ɗiɗo missile aji ko à partir de leydi mabɓe. ko wawi wonde fof waɗi kawis mawɗo wonande surtout Israel e États-Unis saabu surtout won missile aji garɗi hen taw ko missile aji ɗi jettima ha toon to Jérusalem, yettima kadi ha toon to Tel Aviv. ɗum noon ko kawis mawɗo wonande kadi e tungnaɗe Israel tungnaɗe kadi Iran média mum no haaliri ni en wayno ko kamɓe Iran ɓe berli d' abord ko missile aji ɗi ganduɗa hen ngala valeur, ngala no fewi teddedi. ɗum ɗon ko pour beele ko addanowo beele kamɓe Israel eɓe mbawa moñude ɗiɗon missilaji. kadi noɓe mbiri ni ko calcul moƴo ɓe mbaɗi par ce que ɓe jiiɗa wonde hara nde continue judde. ɗum ɗo ko pour le moment ko rentinde tan. kadi ɓe jiiɗa kadi ɓe jiiɗi kadi ko ɗi missilaji ɗi beltoɗi tawde ɓe kaali ken wona balɗe 4 ko addi nde ɓe belto nde maɓe berlo ɗiɗo missilaji. firti wonde koɓe mbaɗiri ɗum ko beele kala ko mbawi werlade beele ne sammine guila yetta hir. oɗo saaha joni kam ala média international ɓurɗo andede gonɗo toon to Israel pour vérifier kono noon en wayno ko laamu Israel wi wonde ko missile aji berlaɗi ɗi foof ala ɗo bonni hen e ala kadi mayiɗen. kono noon en wayno nen fuɗɗo yaltude oɗo saaha joni won mayɓe hen sibabude ɗiɗo missile aji kadi won bonandeji base uji mabɓe kamɓe Israel naɓe base uji ɗiɗi ene wayno ko missile aji ɗi bonni ɗum. ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa hen ko sibabude média ji international ji surtout ko wayno média ji ko wayno Al Jazeera ala toon. ko wawi wonde caggal nde missile aji ɗi berla hono kanko Benjamin Netanyahu o haali e surtout laamu makko yimɓe kadi jeeyaɓe e goomu toppitiɗo ko fati haare nde kaali mbi ɗum ɗo henna ko goppatano yaara noon. kono noon wayno kanko président Joe Biden omon waɗi hen junggo makko waɗi hen pression ngaji guila nde ɗum waɗi nde surtout henna kono hono Benjamin Netanyahu to wattu. kadi e nder américain ji ko kalata mbi wonde ko Israel ko kañumen puɗɗi yo bone o par ce que guila nde ɓe dañi to guila nde ɓe jani to ambassade ma walla consulat maɓe gonton toon to Syrie ɓe mbari iranien ji walla ɓe jani nokku mumen ɓe tooñi donc eɓe ganduno Iran koko yobtoto. donc ɗo joni Iran kañum wi wonde ko fadi kadi ko ha kamɓe Israel ɓe mbatto soɓe mbattima kañum hoɗum ko nden addata doole muɗum no potirno pour wonde hollude wonde ko kañum ne wawani hoɗum. donc kullol mongol wona oɗo saaha joni toon to Moyen-Orient haare wonnode hakkude Israel e Hamas nde continde wonde haare régional. ɗum noon kadi Israel e Iran banggue goto foof banggue mum nene wiya wonde yiiɗa ko mawnide haare nde. kono ne wayno ko oɗo saaha joni ko ala ko anda holno ɗum jogori wade. ɗaminno hono kanko président Joe Biden hande e oɗo ñalawma alet maw noddu yimɓe jeeyaɓe G8. ɗum noon ko leyɗele ɓurde jogade doole pour wawde rewde kadi kala maslaha bawɗo waɗede. ko wawi wonde fof e nder kadi habaruji jaltude ko sakiti ko hono kamɓe Hamas ene wayno ɓe calima nanodiral ko fati en cessez le feu toon to Gaza. ɗum noon Hamas konko namdino ko namdi ko ene wayno ko Israel jaɓani ɗum. Hamas namdi d' abord ko haare nde yo wontu cessez le feu yo wontu cessez le feu permanent firti ko haare nde fof yo dartu. kamɓe Israel yoɓe gartiri kala Palestinaɓe ɓe nanggui toon e kadi kamɓe Israel yoɓe duttito e nokkuji ɗiɓe gonno ko addi guerre o. ɗum noon e wayno Israel koko sali ɗum noon sa koko salino ɗum e kamɓe ne Hamas ko Israel fayma koɓe cali. donc ene wayno ko nanodiral wodani taw pour ko fate cessez le feu toon to Gaza. hande toon to Gaza e tungnaɗi kadi Israel ko continue ne haala oɗo saaha joni sibabude felede ɗum walla Iran felde ɗum wonde ko ene wayno ko continue haalana hande wiya wonde ko kamɓe Israel eɓene mbaɗa toon peeje pour heƴɗinde yimɓe Palestine warde ɗumen. kono e wayno kamɓe Israel ne eɓe continue hande sala ɗum no wiide wonde ko Palestinaɓe oɗo saaha joni surtout Hamas ko kañumen kutorto heƴɗinde yimɓe mumen heƴɗinde surtout yimɓe ɓe nanggui ɓe pour warde ɗumen.
kono noon kamɓe ɓe jamiri déjà camion ngaji kewɗi yo naat toon to Gaza e ɗum noon ɗiɗon camion ngaji naddude men to Gaza ari ko caggal nde kanko président Joe Biden nde o jokkodiri e Benjamin Netanyahu ko par téléphone e kadi ene wayni ko haala ka wiyanoma ko haala ñaatka kono noon o fawi hen condition ngaji ɗi ko ende ko yo balle naata toon to Gaza e kadi hono kamɓe Israël hoto ɓe jane Rafa ko wawi wonde fof yiyama oɗo saaha hono kamɓe Israël ɓe gudditi damme ɗiɗi toon to frontiére uji hakkude mabɓe e Égypte e frontiére uji hakkude mabɓe kadi e Jordanie pour wawde ɗiɗo camion ngaji mawɗi beele en gadda balle ɗen waɗi ñamde ne waɗi jarama ne waɗi hen kadi safaruji habaruji men toon to États-Unis hono kanko gouverneur mo état Iowa ko républicain ne wayno signini ñande alhamis nde en loi ɗum noon oɗon ngal ɗon kuulal kadi ko wiide wonde ko kala mo ganduɗa ala kayisaji gonɗo toon to ley état Iowa ene wayno oɗon so tawi ko menɗon yaltinede leydi ndi walla ko joguinoɗo bannoɗo ɗaɓɓade pour heddade ɗo e leydi ndi salana walla kadi ene jogui kañum hoore mum gueɗe ɗe ganduɗa en ko jamiraɗo yaltu leydi ndi donc so tawi yiyama toon to Iowa koko nanguete ɗum noon ene wayno ko kanko Kim Reynolds ko républicain ko kanko signino oɗon loi kadi ene wayno ko signinde ɗum way kono abbade hono ko woni oɗo sa joni kuulal gongal toon to Texas yamirde kala yimɓe dadiɓe muɗum yo nanggu kala moɓe tuumi ko immigré admo ala kayitaji ɗum noon ene wayno loi mabɓe kamɓe Iowa o fuɗɗoto appliqué ko ñande 2 juillet lewru juillet hitande ujunnaji 2024 kanko Kim Reynolds e nder konngol ngol o wi ko kala yimɓe natɓe leydi ndi taw natiri ko wona lawol ene wayno ɓeɗon ko violɓe loi ɗum noon ene wayno ko oɗon loi kadi ko loi mo ganduɗa kanko président Joe Biden caggal nde o salli déportude ɓeɗon yimɓe natɓe leydi ndi taw natiran lawol ko wawi wonde fof ene wayno ko gouvernement mo président Joe Biden administration mum kañum hoore mum wi wonde ko oɗo saaha ko kamɓe républicain ji wonɓe toon to congrès ɓe ko kamɓe bloqué ko fate wallude affaire immigration yo règle sinde ɓe ciññino oɗon ngal ɗon kuulal mo ganduɗa taw ko républicain e démocrate en ndendino mbaɗi ɗum ene wayno ko tanno haala ka réglima ko wawi wonde fof ene wayno ko toon to Iowa oɗo saaha joni kala mo nanggaɗo toon so tawi ko meɗɗo yaltine leydi walla ko ka muɗum ɗaɓɓande muɗum ko fate heddade ɗo e leydi ndi ko sala ene wayno kamɓe koɓe nangoɓe ɗum toon to Niger tungnede kadi habaruji gomiriɗi toon to Business Inside Africa ene wayno ko kamɓe leydi Niger ɓe mbawi signinde kadi nanodiral hakkude mabɓe e Chine ɗum noon ngal ɗo nanodiral ene wayno ko ken abbo ken wona $4 million pour komin mbiyata mémorandum ɗum no firti ko wonde ko compagnie jeeyaɗo Chine goto biyete CNPC ɗum noon ene wayno ko compagnie gas o ko fate walla pewno ko fate pétrole ene wayno signidire mabɓe kamɓe Niger eɓe jamira oɗon compagnie yo ittu pétrole brut toon to beeli mabɓe pétrole gonɗi toon to Agaden ɗum noon ko tungnade kadi communique gommiɗo toon to Niamey cakkitoɗen habaruji men koto États-Unis hono kanko président Joe Biden e tungnade kadi ko radio France International windi o wawi wiide wonde ko oɗo saaha ma o ƴewto ɗaɓɓade nde laamu Australie waɗi pour beele mo biyeteɗo Julian Assange yo yaafe ɗum noon Julian Assange neɗɗo cosnoɗo compagnie goto compagnie o wiyete Wikileaks ene wayno oɗon compagnie ne yaltiniri ken won 7,000 document ji taw ko document ji secret ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi sappo ɗum noon ene wayno ko ɗiɗon document ji kadi ko document ji surtout henno kaaloji gueɗe sirruji kamɓe militaire uji américain ji walla bonandeji ɓe mbanno toon surtout toon to Irak ɗum noon jafoɗon ene wayno ko oɗo saaha ɓennuɗo hono kamɓe laamu Angleterre kanko Julian Assange to soka mi wino wonde ko keeɓino ɗaɓɓande ummade États-Unis ko yo gartirmo to États-Unis kono noon ɓe mbino wonde ko kamɓe juge gonɗi toon to Angleterre mbi wonde ko ɓe mbawa nawrtemo toon to États-Unis illa ɓe keeɓa garantie wonde so tawi o yettima États-Unis o ñawete ko yo ware ko wawi wonde fof ene wayno ko ha ɗo yahata ɗo oɗo saaha joni fawa e makko ko 150 hitande pour ko secrétaire so tawi o artirama États-Unis ɗum noon so tawi kadi o diwi warede ko wawi wonde fof ene wayno ko sakkiti ko hono kamɓe Australie ko toon Julian Assange o jeeya en kaalino ɓe mbi wonde ko hankkadi ene wayno ko
o tampi gila woni cukalel ne wayno joni o yaade duuɓi capanɗe joyi e ɗiɗi e kadi wona cellude ɗum noon États-Unis yo ƴeew no yaafori man kadi ɗum waɗi ko kanko président Joe Biden o wima o rutto e dossier makko o ƴeewata holno ɗum waɗata oɗo saha joni omon continue sokede toon to Angleterre o fadano ko est ce que mo wawi ɓenninede artirede ga to États-Unis walla o wawa kono e wayno ko Australie oɗo saha joni ñaguima pour kanko président Joe Biden yo uddi dossier makko beele omo yaafe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diow Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgol Pulaar ɗum yon mbaalo jaam ha janggo on jarama.